jam ñalle mon fodde jiraɓe malaɓe yewtere men hannde ko fati fina tawa ko namdal faade moɗon namdal umorade musidɗo meɗen Mamadou Yero Diak jiraɓe ene ñaaga yo tello jaabo namdal ngal koko fati e tiba o hol ko rendata ha wona tiba ko ganduɗen jamanu men ɓennuɗi e Fouta hanki noon tan ketti ko moƴƴi ma en ngar joni joni e namdal ngal gujiraɓe jaabo ketti ko moƴƴi rewa ñalawma altine no ñalli 29 lewru septembre 2025 assalamu aleykum warahmatullah fedde malaɓe jam wiyete mon no mbaɗɗo ɗum celli no mbaɗɗo on santere e jaam ñelle galleji en jetti Allah machallah wallahi sakkitiɗo enen ono musidɗo meɗen Abou Sadio Ba garimo Mbour mi haali ɗon noon no fof callena fof no inde muɗum yettere mbayri en kadi nandemo nde namdemo tawi ɓanndu ko mawɗum yo Allah ɓeydi jaam inchallah yo Allah ɓeydi jaam ko noon de on calminama gongol hande de kadi won toɓɓere gaddumi ɗo hena jinmi kadi gunen ɗum kadi ha ɗigga so ɗiggi noon o saaha tawa eɗen mbawata rewidade nden toɓɓere hande gasa hono sen nani he toɓɓere wonde tan hankadi toɓɓere nde yaltete so tawi enen foof en guni kadi ha ɗiggi on saaha kadi lowen kadi wonde wannoon gueɗe ɗe ne keewi hitande ɗe mbawi haalde toɓɓere tawa gasani nde ɗo toɓɓere fu noon gaddirmi nde hannde bandiraɓe sehilaɓe mboɗo yiɗi ƴeewen hono nde ɗo toɓɓere eɗen gandi eɗen jogii e kokki meɗen aadaji meɗen e coñce meɗen eɗen mbiya tiba eɗen gandi tiba kam ko adi fof ne haala ko heewi joni noon jiiɗi mboɗo wiide tiba holno tiba heɓorto eyyi mbawa hundude tan tiba gila ko fof yahata hen leɗɗe mum huuɗo fof tan gueɗel hen fof inde kaala inde muɗum mbawa hen hundude tiba o hen ha timma so tiba o timmi noon holɗo wonata holɗo tiba foti waɗede ɗo foti waɗede ɗo tiba hani waɗede ɗo gueɗel ngel kaala kadi gueɗel ngel holno ngel wayata fuɗɗode maggel ha ngel timma ha tiba ara tawmo hen ay jinmi wiide tiba so waɗama ha gasi wonɗo fawete ɗo fawete ɗo holɗon holngel gueɗel ɗo tiba hani yaade ɗo ɗon kadi kaala kadi on ha timma limta ɗum gueɗe ɗo tiba yahata ɗo hen eyyi limten ɗum kadi ƴeewen e nder hen kadi ƴeewen awde hen kadi beele ɗo mbawa yitude nde ɗo toɓɓere noon kono yaaji no fewi machallah kadi liggoɗen haqqillaji meɗen walla jarama on jarama nde ɗo toɓɓere hande gaddani on inchallah kadi noon kono no Abou wini ko anda ɓeydene wallahi inde wiɗo fof en gandi kono noon heddi noon mataw ko wonko yejjitata o heewi kono ko heewi hen waɗama ndeysan ɗum kanki meɗen noon so hande kam ala hutoraka kono kanki men wonno Allah jarama on jarama mi anda so tawi on paamani noon namdito toon kam mi ƴeewa kadi famminde noon gueɗe ɗe no mbayni en jarama yen ñalɗo moƴƴi jarama no fewi jenen toɓɓere nde noon kaaɗi on mayre tan hande gasa après nani e toɓɓere wonde inchallah jarama bismillahi rahmani rahim feddemaɓe malaɓe tan gonɓe ɓe goni ɗum foof so jaam Allah wone moon wona ɓesgu wona jiɗi fof de Allah jokkani ɗum allahumma amin mi salmini on en tellima ɗo caggal nanɗen ɗo cellugol hono karɗo ɓuuɓri Mama Yero Diak Baba Diak Allah jarama mi salmini galle ma ko gadɗa ɗo ɗeɓata ɗo kono toɓɓe ɗiɗi ni fawdirɗaɗe kono toɓɓere hen foof ene jogii liggey muɗum keroriɗo ha tengte tiba kono fewno ɗum ko ene heewi hawnaki ma yimɓe naata hen kono alay saago wata kan jijjiti hen kono heewi silkibirki
gandirɗen ɗum ni ko ɗum mettiri haalde on noon won konngudi gonɗi heen won inde gonooje heen ene waawi jijji tan kono so enen fof sen ndenndi en jippi heen haa wonaa ciftore ko heewi heen haa tiwa ka fewne haa gasa to fawtoo ɗo ene waawi fawaade geɗe ɗiɗi ene waawi fawaade suudu maaraadu tuufeeje haa gasa tiwa fawee heen ene waawi fawaade comme ça ene suudu waɗiraadu huro no yimɓe koɗiranno marefe ni tiwa fawee heen ene waawi fawaade comme ça ene tiwa fawno e dow leɗɗe mbaɗi kon suudu ni kaɓɓe no comme suudu burli ni e gese meɗen mbaɗi noon tiwa fawee heen donc toɓɓe ɗiɗi pawdirɗe toɓɓe ɗiɗi fof ɓe keewi fayida ɗum noon Allah jarama ene waawi ma yimɓe tello heen fikiram golleje ɓe jogiiɓe hattan haqqillaji ko mofti haqqillaji men ko ene mbawi ma tello so Allah jogii Allah jarama karɗo ɓuuɓe en beltima e salminama Mamadou Yero Diaka esam no mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tabbere aɗa selli jam wonema wallahi ko mbiɗa ko ngaari mbuuru ko wallahi goonga ɗum kay woto hulni fotaani kada hulani ɗum kay kalɗa ko goonga neɗaɗi goonga kay jarani kene rekkila e rento no ganda ndendoɗa noon koye ese kaldata ndenoɗa noon koye ese kaldata eyyi mi salmini mi juurima mi salmini Diaw salmini kamɓe fof salmini taɗa men eyyi Diaw Hammadou Abdoul mi salmini mi juurima mi ñaganima Allah moƴƴere eyyi ɗum noon bandiraɓe jalte mbaɗen tiba jalte mbaɗen tiba goto fof yo won ko addi yo goto fof yo won ko addi ha tiba o ha hankkadi ha heɓɓe ha gasa eyyi ha yetto Yero Mayram mo ha yetto Bamum Oumar Gouro so yettima Bamum Oumar Gouro hankkadi wona hankkadi gasi eyyi so yettima Bamum Oumar Gouro soɗo Yero Mayram hankkadi ene wayno ɗum gasini ɗum noon gaare e tiba o min kam mi addi ɗo tiba fuɗɗorteɗo tiba fuɗɗorte ko gayi nayyi tiba fuɗɗorto ɗum noon min mi fuɗɗima gayi nayyi funnangue hirnangue rewo worgo gayi nayyi ɗi kaɓɓama nane daari ɗum noon gadde ko rewata hen ko jaren noon ha tiba o gasa Sadio Ba mi salminima calmon fa Seydi Ba a yewnama e dinguel he a yewnama e fedde he enen fof eɗen ñaago Allah yo Allah waɗen nden ko muɗum yo Allah waɗen joom joomum Seydi Ba wona ɗum min kam hooram nde ala hunde hen haydara ko fate tiba mbaɗa andi tan leɗɗe ɗe baaji ɗi fof no garata kono no ardata ɗumne comme ça ko falto ko ɗum fof koko majji haqqillam siftori min tan gonko keɓɓol min mi addi keɓɓol ngol ɗum fof addu hunde min mi addi keɓɓol ngol mi ado haalde ko ngandumi ko gila mi adaka keɓɓol min addi ko ɗon keddi ko enen hoore he miɗon ki andude hoto onno wiyete hono waɗirte mbo ndaar tiba ene fewne ko gonmi ɗo kono no arno haalde haala muɗum koko majji haqqillam o koko majjini ha laaɓi wallahi ko fina tawa ɗum haqqillaji jumtuɗi ɓe jejjitani yo tello ballen hen on calminama min kam addi kaɓɓol jara keɓɓol kay so ari tiba gasi ewa tiba de bandiraɓe ko hunde famɗude kono ene namdi ko heewi wel tugsel kono ko tiba rondi ko woni heewi no feewi kono Abou wi nan goto fof yo addu hen ko wawi ko heddi ko goɗɗo jokka min puddortomi koɗo Abou fuɗɗi ɗo leɗɗe nayyi biyeteɗe yummaji ɗe koɗe nayyi kanje kaɓɓodirteɗe koye majje potta dow tati goɗɗe nayyi goɗɗe gadde tokowote tunton tokoson difiji falo e faɗe majji ka wona kaari ene goniri nayyi ɗi ko faltoɗe ko nayyi goteɗe fof wonta hay genne walla metere walla koye hon noon haɓɓe so haɓɓama ha gasi hankadi formative o darima joni noon leɗɗe goɗɗe gadde ɗon leɗɗe ganduɗa hoore goni care
fawe majistal leggal fo yaha fawe e yummaje pariɗe ɗe toga daɓɓe tuyiɗe fawe hen habbe kanƴe fof care ɗe mbaɗe ha yetto ha tibba ka fof hawra care so hawri care hankadi yettima leydi hankadi tiba darima heddi hankadi ko hundude nde arso arde ko huɗum ne wiye ñappalde tarnete tiba ka ha laaɓ dowe less so ñappalde nde waɗama hen ha gasi biri gadde biri cañaɗi nde lusnirat hoore premier nde ɓe yahata ko dow ɗin jaa ha mbumoya dow hoore to laaceji ɗe junni to biri goɗɗi gummo less fottoya e majji dow hono no mbinɗen ñanden sabar ni so ɗi potti ha gasi heddo baaji gadde baaji ɗi anto waɗede ko hunde ne waɗi no ceŋelil ni wiyete ko wiyen hono gaɗa ceŋalal ni wiyete ko wilde baaji ɗi mbaɗe wilde he ha hawra juuɗi taw ne ummo dow ha yetto less ɗin mbiyete ko juri ɗin juri noon so tawi neɗɗo wooda ngabbuɗo dow to daro ɓorno wilde nde juri ɗi jaha ha less jeehi o weddo yimɓe fof ɓoggi tawa less oɗo Hammadou Diarra wi hen keɓɓol ɗo ɗon wiyete ko Hamman Mayram tawa Hamman Mayram o haɓɓama ha laaɓi juri ɗi ngara juul fof haɓɓe Hamman Mayram wala keɓɓol ngol woni ɗo jarta guila he juri ɗi ngara juul fof haɓɓe haɗi kawra ha laaɓ woni mewtama waɗama juri baaji goɗɗi ceele ummito guila dow ina logge ene fuse ɗum wiyete ngorade ngore ha yetto Hamman Mayram oɗo haadi ɗo tiba darima gasi joni noon so tiba ka ngadi timmi so dow to ɗoɗi kawrata ɗo ane waɗi yelede kono sono hokke jaañe fawa dow e jubur suudu wiyete ko jubur suudu muule jaañe horde fawe hen so horde nde fawma e dow hen hippa ɗum hankadi hay soɓe yene horde sama leydi fiyata tiba ka darima yimɓe tello yimɓe fof tello jogo jaafiɗe kala mecceji ko huɗoji nokku fof ko sari ɗum ɗo ko fof saraji makko hawa laaɓ suudu nana dari suudu ɓakkere suudu tuufede ko tiba kam joni noon heddo fowoɓe tiba yimɓe ƴefta noɓe poti fof ɓawɓe ƴeftude tiba ka soɓe sappo soɓe nogas ɓe cuutata haka dow ɓe pawa hoore nde hen banggue e dow ɓalal heddi ɓe tambo wonɓe bool ɓe woɓɓe naatoya nder so woɓɓe naatoyi nder cuusa ɓe tiba dow ɓe cuutata dow ha yahata so tawi ene namni jaalal tawa jaalal nani hakkude he jaalal ngal nan ɗon ne namdi ɗum waɗe so namdaki jaalal kam kanko hotto yewete hangan noon yewi funnague eɓe hirnaki so tiba ka yaari foof wiye ɓurti uste abbe to abbe ga haka yowo net suudu timmi min kam eko gandumi hen ko ɗo mi ha daroɗo hamiya doom min kam artama ha ɗo e suudu eyyi on jarama Amadou Sadio Seyni hande ko fuutankagal ne hedde ma a heddori fuutankagal won noon ka ɓi mawɗo a tawtorama ko heewi a tawama hanki a tawama hande an kam affaire tiba kam a gayni haala ka ha laaɓi eyyi leɗɗe tokose dabɓe ɗe mbiɗa kaɓɓeteɗe dow ɗo gayɗi goni ɗo leɗɗe ɗe mbiɗa ɗe mbiyete ko ɓoole wiyete eyyi kono a gayni tiba ka so waɗama care no mbiɗa ni heɓɓe so heɓɓama ha gasi keɓɓol gardugol ngol kañum jaggata leɗɗe lesɗe fof keɓɓol lesgol jagga ɗum ha laaɓa no mbirɗa ni kadi neɗɗo ɓorno wilde baaji biyeteɗi juuli ɗi tellotoɗi leydi ɗi koye wilde he kaɓɓete kañƴiɗi paye less ɗin ko juutɗi ɗi jokketake ko juutɗi tan
ɗi njaha ɗi tello less keɓgol Hamane Mayram ara ɗi kaɓɓe heen haa tiiɗa ɗum mbiruɗaa ni wallahi ko noon holko heddi ko ŋoraade so keɓɓi so ŋoraade ko a jaggat baajol ko loggaa e baajol juri telliiɗi ɗi loggaa heen pooɗaa ɗum seeɗa ɓenninaa kadi korsaaɗa noon jurortee haa yettoa tiba gasa no mbirɗaa ni wallahi ko noon haa gayni tiba ka hayno fawrete o namdinomo question hayno fawrete ko noon fawrete wallahi so yimɓe cuutii pawra koye ɓalla walla pawa ɗo wawi wonde fof so kalasal so suudu ndu ko suudu huɗo wooda naatoyɓe nder kañumen ne cuuta e ɓe ngabbo heen haa fawo noon tigi ewa ɗum noon Mamma Yero ɗum noon Balla jaabima question ma min kam pannomi tan ko haa ngara minne no wonko ngandumi heen ko heewi no feewi no boom noon Allah jarama ɗum kadi wonɓe ganda ɗum wonko ganda ga ko woni ŋuri wonko ganda ko woni juri wonɓe ganda ko woni Hamane Mayram wonɓe ganda ko woni wilde wonɓe ganda ko woni ɓoole wonɓe ganda ko woni gayi ɗum ɗo fof koye tiba woni anani ganda ko woni gayi eyyi kadi tiba ene hundire ñappalde ene hundire mbiru ene mbiyata mbiruji so heewi mbiya mbiruji mbiruji ko huuɗe sañete ko ɗum woni mbiru ene hundire ɗum ene hundire ñappalde eyyi hay ñappalde tan mere ene hunda tiba kono ma juri mum keewa puisque ko juri ɗi nanngata ñappalde jaggat ɗum ko juri kewɗi e ŋori kewɗi ɗum jaggata ɗum so juri keewani ŋori keewani yawat duftade kono so juri keewi ŋori keewi kono noon ŋori sañata ko juri ɗi loggo heen fewna ɗum haa fewa gila dow haa less eyyi ɗum noon Allah jarama Sow a jaabima namdal ngal Mamma Yero sa jogii goɗɗum gadda walla yimɓeɓe jogii nden question ho yo namdama Sadio gueɗe kam o gayni haala ka haalaɗe a jarama seydi Sow ɗum mawɗo no moƴƴi e Fuutankaɓe mawɗo no moƴƴi e dingiral assalamu aleykum warahmatullah fedde malaɓe jaam hiire mum no mbaɗon e ceeɗi ma sa Allah jetti Allah wala taɓere nane nde de woni jumpama de hono Abou Sadio wonko haali hen Jara Hammadi wonko haali hen Kaw Balla wonko haali hen tibakade kam hundama kadi fawama waɗama e suudu fawama e suudu he mataw hay jalal waɗama hen kono noon suudu ndu de e kono noon kadi noon ne heddi wonande namde ko ɗiɗi gonno Hamma Jara wonko haalno hen seeɗa ko wayno cuuɗi ɗi no haali hen ko wayno cuuɗi huuɗo ina woodi cuuɗi mbaɗa cuuɗi huuɗo cuuɗi men ɓakke ɗe waɗi ɗe gandaɗe ɗi kono noon tiba wona tan ɗi o cuuɗi tan watte ene jogui goɗɗum o watte eɗen joguino ko wayno kadi paabi men hundirteno kadi ko tibaji kadi paabi kadi wonne jogui façon ngaji paabi ɗi noon hol façon ngaji paabi ɗi joguiɗen taw ɗum fof ko tiba hundirte ɗum cuuɗi hol façon ngaji cuuɗi joguiɗen taw ko tiba hundirte ɗum eyyi joni noon jinmi ko naaten hen tawa fawru hen fof walla suudu hen fof holno gollorte eyyi holno gollorte kono ko tawi ko wonande cuuɗi ɗi no gollorte paabi ɗi no gollorte fof ko tan gila fuɗɗode tan ha worte ha tiba aɗa fawa e dow muɗum on jarama jinmi ɓeydimi hen kadi on jarama yo Allah yowno moƴƴere on jarama no fewi namde jeeso moon min ko jaanol joni gartumi gonga e walla so Amad Sadio kew wi docteur Dioumani haala ma laaɓi haala ma heɗama ko kalɗa ko ene famɗi e fedde ma giƴen teskitoɓe ɗiɗo haaluji ene ɗum riggodiri ni e inde ko kakkilde inde gueɗel fof inde muɗum o min mi suusa wiidam hande dande kadi mbaɗande min ɓe Dioumani
gilno puɗɗiɗen nanne e fedde meɗen fedde mawɓe malaɓe caggal no jooɗi ko juuti natani ɓe nanni kidimami goho kidimami ɗiɗi kidimami tati goppumi inde balla nde goppumi gila ama sadio lissine mbimami docteur kono noon ko jimami hono min ko waliyu wonko jiinomi ko jiinomi ko fof feeñi mi fenani alhamdulillah rabbil alamin weltinimi Allah Abou Sadio Ba ko ɓeyɗa hen ko kalɗa ko ɓeyɗa hen ko ne woodi kadi a haali haala wonandemo ko ɓi mawɗo natti ko ɓi mawɗo ko ɓadino mawɓe ko keɗotoɗo ko joom haqqille moƴƴo ɗum enen fof eɗen gomɗi ɗum noon yo Allah sellin sembina en doni momo yo Allah junnu balɗe meɗen moƴƴina battane meɗen ɗum ɗo ko haaluji baɗɗi fayida miijoji tengtuɗi ɗi ganduɗa guiji ko ene teskito o jarama no feewi en jettimo seydi Sow kono ɗum mayro wi fawre no hunde façon ngaji paaɓi paaɓe kaari suudu waɗa kaari suudu waɗa ron paaɓe gona ron suudu ko direct tan koye leydi ko fondation tan faye dow ha taste fawru ene waɗanno nde mbayranni wonande mbayran no wano ko kaaƴeje kangaɗe kaaƴe ɓutte préparé koyno palni pawe hen koyno wonko watte daɗɗude muɗum leɗɗe leeso manda sam sarlen et cetera fewne ha feewa après fawndu mahe dow hen yaha dow so tawi dow comme ça ko fawno hen daɗɗude ko taste ha ɗaata waɗa ɗum waɗa tiba kam tiba tan wawa fewde ko tiba suka mawɗo so ko amasadio le so sifiɗo tan ɗum woni watte hen heddi ko suude ene waale fawru waɗata ko cammeje waɗata ko butali waɗata ko ummoto hen e guese ene waɗe hen minne gandalam ko ɗo haali en beltima noon oɗo ɗiɗo question aji baɗɗi fayida ɗi karɗo ɓuuɓi hande addi yimɓe mbaɗandi hewɓe poti tellade kono suusa tellade mbawa hay tus hay dara ganda hen en gandu ha hen par ce que ne fof en pijiri ɗum en kutirima ɗum kono ko moftude haqqille muɗum ha o saaha yaltina haalana guiƴaɓe mumen ko ene paama ɗum woni ko tiiɗi waɗade kam wara abdallah min wara min ngala hen woɓɓe noon ɗon haalɗumen oɗo goɗɗo naadi mum yani mi haalani ɗum o jogui rewɓe ɗiɗo o wiyene penda o wiyene comme ça ne balla on anda hen tous hay dara ko andi hen so tawi joni feltide neɗɗo joni ko yimɓe jogorani gaydu somo haala ko andi o mehata kono so ko anda baba o jogorani jeeyiri on kam wiya kam yo alɗo on kam arta ɗo jogorani hay so noddama arta ɗo e won wonɓe hen comme ça wiiɗa haalde inde mumen nanɗon mbawa en gandu ɗum no fewi kono hakkille renata ko ɗum ɗo ko wona hunde wiyamde en beltima Mama Yaw en beltima Amadou Sadio Sy en beltima Abou Sadio Ba en beltima koye meɗen ne wawi ma woɗɓe gara Allah ko yirɗo moƴƴi jarama de Abdoul Allah jarama soto haalanmami haalino konngol nane mbimi neɗɗo ko hande ɓeyde nde yejjide siltine ayi ɗiɗo question ngaji posaɗi ɗo eɗo namde baɗaɗe ɗo enen fof en jii ɗum en kawri hen kono noon haqqillaji jejjiti ɗum wonani yejjitira ɓooyde ala tagi en yejjiti ɗum ko haqqillaji natti hedde hen kono wonani ɓooyi ala ɓooyaji oɗon ganduɗa timmani hay duuɓi so woodi wonde duuɓi 50 ko ɗon tan haaɗi ɗum kam aɗa andi ɓooyani enen kecci ɗum ko keccuɗa noon ɓooyani koko heccuma ɓooyi kono ko keccuɗa ɓooyani tagi en yejjidde ɗum tan ko haqqillaji men ngala hen kadi en natti hutorade ɗum sahade kutorte ɗum nde enen fof eɗen gandi ɗum en jii tiba no fewnirte en jii sag no fewnirte en jii fawru no fewnirte en jii fof gila e bambaleje ha e cuuɗi badɗi bambalalle badɗi jaale badɗi fof e kololo e fof eɗen gandi kono noon hande haqqillaji men won noon ngala hen haqqillaji men hande goni koye karo goni koye plâtre aneni de gonmi koye aluminium hankkadi ko ɗum haqqillaji men nangi ɗum ɗon en jejjitta ɗum eɗen gandi kono ko wonno nden ko aluminium nden ala karo ala peinture ala haydara ala peinture men ko beelel bunu
a beelel bunu walla njaha kaaje lannabiijo kala kaadam ɗam jiɗɗa so bulaajo so daneejo so couleur goɗɗo gitta toon ngadda una ɗum hay ɗigga anani de coofna ɗum mbaɗa e ndiyam pentira suudu ma walla pentirara ko pentirdiɗa fof mbaɗa e nokku ma wona ɓooyde tagi en yejjidde ala ko haqqillaji men natti wonde hen en natti dañde en haaju kono wona en ganda fofo tawi en ko eɗen goni sagataɓe yaaroɓe duuɓi sappo e tati en nayyi en sappo e joyi en sappo fof eɗen gandi fof fewna koye dow men gasi koye men hay sakuji goppiteɗi ladde neɗɗo ruuma jeeri nawta gawri mum ko heddi ko wara toon sak woppa toon gawri ndi ñakka sago anani sakuji ɗiɗi walla tati ñakka sago addoya kooca soppa kooca ha heewa waɗa hen tarna ɗum partout dow e less fof pour en cas so jawdi ari taw wawa bonnude sago so gawri gasi wuuro yimɓe nele mbarayta yo jaa sag tel yo uddit ɗum guitta gawri ndimna gartira e wuuro ni wona e ñamede ɗum fof en kawri hen kono won noon haqqillaji men hankkadi ndumtima ɗum en mbawa hankkadi gueɗe kewɗe en jejjiti ɗum noon gaddum konngol ngol mbimi neɗɗo ko anda ɓeydane e yejjide siftine hay ganduɗo ɗum o so haali tan a siftorat no ɗum wano ni sa dañani ganduɗo ɗum haali ɗum a siftorta haade ana yejjidi kono sa siftinama ta siftora hande sa wiyama lawol marefa faade jowol to woni sa renaki tan a wiyama kono ko lawol ngol ganduɗa dewɗa deftuɗa anani sa wiyama tugge soyni yettaki joni hol lawol marefa joni hol gueɗe gonɗe hen mantiniɗe sa renaki a yejjidi foof kono sa siftinama tan siftora eyyi ɗum noon calminama on juurama wallahi fuutankagal waɗi fayida no feewi yo Allah waɗan en jaam ni Hamad Diarra onon ɓeɗo remanoɓe maraice ɓe Abou Sadio ko remi maraice ha jogo seeɗa Hamad Diarra onon remanoɓe maraice ɓe joni namdolam e mon onon foof remoɓe maraice ɓe walla jowolnaɓe ummade jowol aɗa fayi maraice sa yalti galle jinguddade hen ha jettoɗa maraice hol nokkuji gonɗi ɗon ɗo garɗa fof mbiya ɗo ko ni wiyete taw yimɓe fof ne gandi nokku o ɗo garɗa fof aɗa andi nokku o kañum ɗi pooti ha jettoɗa maraice way ñen sen jiɗi mben situji no situji ɗi pooti ɗo gara ɗo tan wiyete ko naggam yimɓe fof ne gandi ko ɗon gara ɗo wiyete ko nokku naggam ha jettoɗa maraice ɗiɗo ariji ɗi hono no mbiyata no kañum fof ummade tan jiya yalti jowol galle jinguddade ha naata maraice ko nokkuji gonɗi ɗon gandaji kala ɗo mbiɗa garɗa ɗo ɗa andi ɗo ko ni wiyete koye ladde kono garɗa fo aɗa andi ɗo ko ni wiyete ha jettoɗa jowol ha jettoɗa walla gummuɗa jowol paya maraice walla gummuɗa maraice paya jowol no foti ɗum nokkuji gonɗi ɗo ɗi no wiyete koɗi kewi ko kalɗa ko ene famni surtout tan ɗe garta tan sa ɗo wiyete ko nokku naggam ni wiyete taw guli ngala mon fof ne andi wallahi no wonno koko taw ɗum Alpha Hamid wi ko wono Abou Sadio Ba Seydi Ba o wi neɗɗo ko anda ɓeyne yejjid siftine kala ko kalɗen ɗo ko enen fof nde wiɗo no mbaɗi ɗon kadi hunde keccuɗa ɓoyani enen fof mbaɗi ɗum kono noon wonno men natti hutora ɗum ko heewe hen en jejjiti ko mbiɗa tuggi ɗum ɗo min mbaɗani cuusaram hen ko gueɗe ɗiɗi walla tati sabu min galle janggudaɗen ndeyata suudu fowru sabu suudu fowru e gandal mo wasa huɗum ni tawa ko sabu soyni yettaki ko guesel saydu nata maraice nata wuuro wellaɓe ene wawi noon won gueɗe kewɗe ne goni ɗon komin kam ɗum cuusiram saɗa ummori jowol tan suudu fowru ndewata ndewa lawol he ha jaa soyni yettaki sa ɓenni saydu guesel saydu momo moƴƴo après nata wuuro welnaɓe ko ɗum woni ko cuusirami mi salmini fedde nde jogui hen ɗum ɗo foof ɗumfide foof walla ko ɓeyde foof mi ɓeyda hen mbaɗa andi mi rumdi toon e Oumar Balla Oumar Penda Ndiaye mi woni toon e Amadou Baba Alassane ene gandi e wonɓe ɗon ɓe Alhaji Demba Oumar en Demba Aissata en nan ɗon
Samba Ablaye en nan ɗon ƴewami jogi wuurɓe ɓe goram Ama Yaya Diallo en nan ɗon wonɓe ɗon ɓe Alaji Samba Sy on woni Faris on kam hannde annda inde mum wiyete goram yo Allah addu jaam en ndumdi toon Sidil Baba en ko wuro Ciliki en ambassadeur meɗen États-Unis d'Amérique ko ɓen ko wuro Ciliki bon bamɓe kuulel ndewi ko lawlum bangue Ablaye Sylla en ko seeɗa rewi ɗon ko noon mar guuru nan ɗon so tawi en neɗɗo wini commissaire foti andude hono pelem lemo janggude daden ko suttameɓe en gandi poti andude no feewi noon kadi min ko yimɓe ƴoƴɓe yimɓe seɓɓe ko noon de goram Amadou Bocar Toroden sinde ko ɗo ɗum commissaire ko sinde koye ɗo mbawno andude ko noon de goram Amadou Soumane en fof ko rumtutoɓe Marayfi cibutonomi goram ko ɓe Allah wurni ha o saaha joni yo duuso ɓooye yalla joni gurdam moƴƴina battane en mboɗo andi so tawi gari hen wasa ko ɓeydi hen no fewi mi kam tan hokkude wuuro Welnaɓe fayi Joule bisimilla wallahi en jaw kono ko dokkaɗen mi salmini on joni balɗe moƴƴini battane Abou Sadio Sy dokkani assalamu aleykum warahmatullah saddam fedde mawɓe malaɓe jam hiire moon en celli waɗande tampere machallah ko tillinɗon ɗon ko hannde ko de waɗi fayida no feewi machallah par ce que ko heewi kadi haalama hen te surtout Baba Abou e Amadou Sadio Ali Seyni wallahi no ɓirɗon ni ko noon kadi hunde hewde fota tan ko yejjitede kono wona kam wasde andede kadi ɓooyi so Allah ma wat tan ko kalmi seeɗa affaire tuddi ummade Joule fewde Marayfi ko foti teskitede hen wasata on ko teskitte on kadi foti yejjitede caggal noon Allah jamata sara wini sa ɓenni sa ari suudu fof ɓenni garata koye soyni yettaki tawde koko mantini sa ɓenni soyni yettaki gara e celduɗi walla lawol fayi woojere en telloyi lojol ngol ga fayi wuuro Welnaɓe sa ɓen ɗon gara e fetel Saydou en jogino fetel en mbiyanno fetel Saydou sa ɓen ɗon gara e ngesa Saydou sa ɓenni ngesa Saydou natana e gese Oumar Gouren e mbiyanno ni gese Yero Mayran walla ko way noon nde puɗɗa kadi nadde han kadi mbundi e wuuro Welnaɓe kadi ko gese ɗe fof kam ko rumannoɓe ɗon ɓen tan gonno ɗon bon ko heewi noon yejjitama so Allah ko heewi yejjitama kono ko fof en andano par ce que hay ɗo jamin teskittono ko fof to garɗa hen fof hay lekki aɗa mantotono kono ɗum fof on kadi ko ɓooyama kadi yejjitama calminama on juurama mo jara Allah e moon assalamu aleykum warahmatullah feddam jam hiire moon baron hiire jam mbaɗi jam hiire toon Abou Sadio mi salminima no fewi mi namdima kadi no mbaɗɗa e ɓandu o gadi ɗo de toɓɓere nde ganduɗa en fof ene yejjite noon ene yejjite tipo ka kam on naati hen balla woppi hen gueɗe ɗiɗi woppino hen teɓɓi woppino hen ɓoole Abou Sadio haali heddi ko dare ɗo suudu ndu fayte ɗo taw wona bulungu ko dare wiyete ɓoole ɗe kadi koɗe jeegom ɗe gonata so tawi kala haalede nayi ɗe darnama ɓoole tati mbatte hen ɓoole tati mbatte hen ɓoole tati ɗe ɓoolde hen fof jagga ɗiɗi so tawi ɗum gasi haɓɓede ha tiiɗi ko baji tiiɗi toon to hoore to ko toon tiba bonirta ko toon ɓurata fewnede so haɓɓama ha tiiɗi looji tati ngabbo hen taw ko hono darɗe tiidde par ce que hakkude tugal fof hakkude
daral fof lootul kadi tuggor ɗon kono haɓɓoto koye ɓolde ƴettota ko tiba o hoore tiba nde to woni to haɓɓoto koye ɓolde so haɓɓama ɗon ha gese kadi ɓoole ɗiɗi goɗɗe ɗe gara kadi kaɓɓo less ɗon e so kaɓɓima less ɗon ɗum woni kololoy noon han kadi ne caño to kaɓɓima less ɗon kadi looti goɗɗi kadi tiiɗi gabbo hen kaɓɓe ha tiiɗa woni no adana ko nayyi tati gabbe woni jeeɗiɗi tati goɗɗi adi woni sappo joni han kadi tiba o wona e heɓɓede ɗum ɗon heɓɓe so heɓɓama ha tiiɗi hankadi waɗi yolde fof hankadi lotol gongol soɗe hen hay to Ahmad Mayram no mbiɗon ni hay to hankadi wilde hay to juri ha haɓɓe hankadi ha tiba fawe kono fawete koye dow dare leɗɗe darotoɗe leɗɗe ñiɓeteɗe ɗe ko dare mbiyete dow hakkude leɗɗe ɗe to kaɗɗo ɗo waɗe keɓɓol tingol so tiba ka ari fawo hen eyyi less o noon waɗe huuɗo woni sakket wona suudu sekkuru tawi ko bulumi noon kadi koko maha eyyi so ɗum ɓenni fawru ndu wi hono waɗirte ndu wiyete ko dalla ka ene waɗe kaaƴe kono kaaƴe watte koko jowol ga enen ko min ko jiimi hedde fori en watte ko calɗi tiiɗi calkon tiiɗi kon daɓɓon fota waɗe pale waɗe tere ha feewa waɗe ɓakkere berke ha feewa waɗe sak fawe hen so sak sañama fawama hen après hankadi woni dalla less o hankadi wona ɗum ɗo tawa hankadi duubi natta hen moƴata tawi no gula noon duubi ne naata hen ɓe arta duubi naata hen ene watteno kode bamɗi soppe jappe dalla he ha tiiɗa ne waɗi jiyon ceeb kono ne hulɓini hankadi haydara natta hen eyyi min ɗum gandumi hen dalla eyyi to banggue lawol kadi ko Balla haali ko ummade jowol faade Marayfa min kam toon mi andira toon no fewi kono noon sa ɓenni tan suudu fowru paaɗa koye to mbiyeten so rettaki ɗo ɗum wiyete ko canggel loriji eyyi sa ɓenni paya seere capato sa ɓenni seere capato paya guesel ñiiwa sa ɓenni guesel ñiiwa paya fetere kaba sa ɓenni fetere kaba noon han kadi paya wojere ɗon gandulam haɗi eyyo mi salmini on mi juurima on ɗum fewini on jarama ibi ya jarama min mbiɗani ko noon no mbiɗon ni tan ene andano wonta ko yejjita hen ha heewi kono enen kam fof en jiiti ene mbiɗa ni noon an kam ka sagata par ce que ka jinguinajo a haali marais fetere ka saari suudu fowru a ɓenni ganduɗa hoorema bo a ɓenni koɗe gara e soyni yettaki bon c'est soyni yettaki paya coŋel loriji fetere ñiiwa mbiɗa no guesa ñiiwa nan ɗon hayre dembatene nan ɗon saw nan yulfidoyo ha yettoyo cangol dembatene ene woodi kadi sa yi ha woɗɗi sa ɓenni nokku nan ɗon no wiyete tarorguel bamɗi saari tarorguel bamɗi paya laabi ceeɗi ɗi noon pangol banggue ma ñamgol ngol fayi wojere loƴolen marasin ɗon woni paya fetere kaba paya fetere koole ɗon mawɗo men o wiyanno culum ngop mawnum wa Abdallah kanis o kanko wino fetere kaba fetere koole paaɓe culum ngop a jarama feewi moƴƴi ama jara kam ngo fuddori tan fetere soyni yettaki tan guetel sayt wallahi ama jara fawde fayida gonga Jibba Mamadou Sall Seydi Sall a naati tigi rigi te a haali tigi rigi ɗon namdal ngal Ama Sadio Seyni namdiɗo ngal saɗa ummi jowol tan aɗa fayi Marayfa a haali hen ko heewi ƴeew ɗum ɗo fof ko wiya ko tan neɗɗo ko anduno ko en siftine ko andano ko andine ɗum ɗo fof gueɗe gandunoɗe kono ay joni majji haqqillaji ha ɗoni wallahi Seydi Sall kalɗo ko gandal beltima hen kadi a ɓeydi ha heewi Seydi Sall andi ham a ɓuuri hewɓe a ɓuuri dende a ɓuuri Oumar Barmi Koundal goɗɗo mi haalani pour mi yawade kalami ɓuuri Barmi Koundal ɓuuri Oumar Jool walla Oumar Penda walla Oumar Balla
mun to ayata ɗum ayata mo joloɗo de ayata ɗo mo jolde de wata so yimɓe gayni tan wadde ɗo duwno yimɓe woɓɓe hen nan coorni jaltani ene nduɓa ne lesa Amadou Bam Alassane Touré arani kono sinno goram Umar Guuro nanino ɗum kanum ne jogui watti hen non kanum ko joom jappo ɗum akbar goram Marefa joni ɗum ko nder Marefa joni ko nder Marefa kalte ɗo fof ko hunde andanode hunde wuuranode goram mi salmini on lokkin hiddu moƴƴi aɗa andi balla min komi jinganajo min wona Marefnajo komi jinganajo min mi yaade Marefa ko lawol gotol bawɗi jamma gotol ha joni koye alam dartake Marefa ha ɗum gonmi ɗo lawol gotol min mi yatto min jeehe bamɗi eyyi nden nene mi anda hay sippiɗo mi anda saabu ni min meeɗan yidde Sorba wallahi meeɗan yidde ɗum mi anda Marefa hay batte mi andata anda Marefa ganduɗa ko jingue minen min gandi ko Marefa e jingue foof Sorba anda ɗum minen gandi Sorbaji min jummo Marefa Wuro Welnaɓe taw min wuro Ciluki taw min taw Wuro Welnaɓe min mbaɗa ɗon min goɗɗo bamɗi amen min jaaha jingue min mbaɗa Sorba min piyon min liɓon ha mayon non fof min liɓon tout hay kala mi keddata guila e Moussa Ndaw mbir moɗon Moussa Haran yo Allah yurmo ɗum ñafa ɗum eɓe jooɗi sippir noon wonde kamɓe poɗɗi potidiri Wullum mi meeɗi lidde ɗum comme ça en joomum ngu ene wiya ko maayi minen gondi ga joni noon tan joomum liɓo joomum ngu woni hulɓini way kono si Moussa Gallo goto mo sikko sankima on mboɗo meeɗi ɗum lidde joomum minen ɓuuri welnaɓe emin cuusno Sorba funeɓe wonɓe toon ɓe so tawi a sippi goto a liiɓi walla liiɓima comme ça sa wi goto awa sendudeɓe ko caɗele Moussa Demba Goram Moussa jontaɗo noon jatigue amen toon ko jontaɗo e nder jingue ko baɗɗo fayida e nder jingue wallahi Allah Moussa Demba ko baɗɗo fayida e nder jingue min gandi jingue no feewi an kay min janama tan sako min limma to jaar jingue min fiyat ɗum min liɓat tan min ñefat tan an noon mbiɗa ari lawol goto Wuro Welnaɓe mbaɗa andi ka ñefat toon comme ça démissionɗa kadi attu Wuro Welnaɓe ka kultuɗo adde Wuro Welnaɓe sa ari Wuro Welnaɓe taw sippi a ñefat tan a liɓet tan min ngalani cakan ni min ñefa ɗon tan Moussa Haran wonno jontaɗo amen no mbiramen so tawi sippire Moussa Ndaw sippire mabɓe no yooɗi ko foti fof suuɗiɓe wallahi Allah no ƴewɗo sippirno ɗon gurmi ɗo guri ko dadde sippire mabɓe Moussa Haran aske Allah yimo yaafon halna janna gorko deƴƴo haqqille teyɗo wallahi Allah teyɗo mala bone mala fitina mala wiis sibi sa wiya yahani Marefa a hul sa ari tan mi ñefma sa ari tan mi ñefete gasi mi ñefet tan jinga soare mi ñefat yero modi noon ko kuɗaɗo so tawi nani nde ɗo dande ma won ko haale nde min jeehi Marefa min e Sirifen yero mawɗo mi salminima to mawɗo heɗade mi fof salminima mbasana de yewtere an salminima Seydi Touré eyi Haba Diarra a jarama e on saaha kay tawi tan kay ko bawɗini piyo nder to min wawi taw ko an wawi min de on saaha kam e nder dingiral guiɗam bawɗo caggal bawɗi ina woodi kono mi yiyani ɗum eyi guiɗam caggal bawɗi ina woodi bawɗomi hen kono mi yiyani ɗumen nder baw to noon kam woni tan ko memata min suusa ha yebde bawɗi saka sippirede nden noon mbiɗa andi kam tiɗɓe ne goodi nde mbiɗa nde Moussa Haran e Moussa Ndaw ko ɓeɗon gonno mbiruji o Moussa Ndaw woni mbir jingue Moussa Haran woni mbir Marefa eyyi sukaɓe tiɗɓe ne hen nde on saaha sukaɓe tiɗɓe ne hen machallah kono noon mi jolata e mbaggu mi meeɗano jolde hay yebde mbaggu mi suusa mbimami gotol min mi yat toon
goto hay ɗum yahani bawɗi ñete hen hoto galle goggam pamen ɗum ko kalam ɗo kone ɓooyi gila goggam pamen wuuri goto mi ruttaki kay kullata tan ko leegal sar kulleɓe an kullata tan ko leegal sar kulleɓe kono leegal jowol kay ɓen aɗa suusi ɗumen no fewi kono sar kulleɓe mbawma so a meeɗano sippirede leegal sar kulleɓe a caɓata aɗani kamɓe mbawma yo kam mbir caggal bawde aɗa andi mi wawi tiskira ɗum hay yewde bawde a jibbiñam kam mbir caggal bawde jibi tinno do otto fañam sifir addaka legal seɗɗa addaka legal mboɗa andi wonko jiɗɗa haalde ɗum noon mi gam tawde aɗa yiɗi haalde ɗum tan mi deƴƴi mi yumino tan ɗo no mbiɗade ko ka birti kam sagal bawde ko ɗum gonga de ɓurta ɗo seydi Sall weltanimama no fewi la goram on saaha kay ko Moussa Haran biski Allah seydi Ba e Moussa Ndaw hande ɗo minen gonɗo noon kadi ko PK 10 woni PK 9 eɓen jiida toujours min jawta toujours koram on noon ko andirnoɓe guila nden wullum kadi emin tawdira ɗo ɗo galle Amadou Boum ɗo so kew ari ɗon non joni kanum goram joni fo yanti no fewi kono ko neɗɗo moƴƴo kam ɗo moƴƴo min noon de jiranmumi kono anduɓe mo ko mbi woɗaka barke ɗum ko say kono min kam jammum tan kala ko kewi comme ça o tawtire tewmo haaluji moƴƴi mbaɗi fayida kono Amadou Ba Boum sene kala haala makko e yermude en ɓen wonno ko mbi mbaddi service ɓen haala mumen ko banggue wallahi kono ɗo woni koram ɗo woni gonɗen tan gon mawnude enen beltini Allah no fewi seydi Salmi salmima kono mbir bawɗi mbir caggal bo salminima so tawi tiɗɓe kay e fedde men waylide oɗo Demboumar hay huddiri liɓata ɗum tiɗɗo tigui rigui kay ɗon mo refa ɗo kay on tiwonde yimɓe ɗo comme ça kay nan ɗon ama yano jogui ruubo so tawi on sippira so ruubi bo sippirta yenat yimɓe men kono sippe nde yimɓe gandimo ko duubo o memata ko leydi tan fiiti ndema fof ko lappi o fiyete leydi kono wonɓe nan ɗon comme ça kaltaki nan ɗon tan kaltaki sa manata so kaali so tawi mbiyen ene gaybinami ɗo mi haala no liberté no kono liɓe tan comme ça payta lasal ngal gonno ɓe ngabba paydo so noon Allah ñumgu bande won biyo mboɗo tooña ɗum noon min mi tooñata hay goto kala ko woodi eyi salli noon assalamu aleykum warahmatullah ama sadel sen no mbaɗɗa aɗa selli no mbaɗɗa e tampere min de hakke gandalam taade kono mbiɗa ni mbiɗa sago ma galle jagguɗade ko suudu fof gadorɗa arde sa ari suudu fof ndewta hen ɗojal ko sawde sa miiji wen ɗe ko min mbiyata sa ɓenni ɗon gara koye guesel Abdoul Koubel wona guesa Abdoul Koubel goto kono ko noon wiyete sawde kaajiril Samayel sa ɓenni ndewta hen fetere Diobel sa ɓenni paya ɗon e guesa Bocar Diakil paya hen Cagel Loriji sa ɓenni Cagel Loriji gara e Diaby Mbaylori sa ɓenni Diaby Mbaylori paɗa ɗon hankkadi koye soyni yettaki sa ɓenni soyni yettaki payata ko cilukel seeɗa sa ɓenni ɗum gara e celduɗi ngol faya Wuro Welnaɓe ngol faya Loƴol pawol Wuro Welnaɓe ngol sa ɓosi seeɗa hayre ɗo wiyete hayre Demba Tene sa ɓenni hayre nde gara e saytu mon moƴƴo sa ɓenni guesa mon saytu mon moƴƴo faya Wuro Welnaɓe e Wurtili bon taw kadi ko to paɗa o Loƴol gadorɗa adede fetere Kaba ndewna hen fetere Koyle ndewna hen Wojere faya Loƴol ɗum min mbaɗa andi ha ɗon jarama min ciganomi Demetene woni tan ko jiiɗi hedde to yeere ɓuuɗi honno ɗo ciganomi ɗon tan woni Demetene hedde looɗe kaaƴe ɗe to goni ɗo Demetene ne lawol Maré i wadde Demetene ko ɗiɗi Demetene ine woodi
nana ga caangol gotol nana ga hedde saɗa fayi gesel mbiɗa ko wuuri yera ɓowɗi honno ɗon koye caangol e caangol telloyi ɗon e hedde caangol gesel ñiima ngolo hedde loode kaaɗe ɗe to goni ɗo ɗon wiyete ko Demba Tene jowulnaɓe ɗo jiiganaɓe ko ɗon dewata ɗum Demba Tene marete mi anda kono ne wawi taw ko ɗiɗi Hamma Diarra onon kon jambareɓe an jambaragal ma ɓortano kono ka jambaro jolowo e bawɗi gueewo sippire liba ko jambaro mo hon mum ala wallahi ko jambaro machallah neɗɗo fof ne woodi no Allah rokkiri ɗum tan neɗɗo fof ne woodi no Allah rokkiri ɗum ko dokke mo walnade Allah wonɗo neɗɗo waɗande oɗo saha hande ɗo gonɗa so neɗɗo weddima paɗe ma nder bawɗi addoy tan o mboɗani mbiyata tan o tuɓi mboɗani ƴama ta eyyi ma aduna param nen ɗon aduna cikiraw sa enen ɗon jaggumo ɗum ndene on saha hande wona goto nden ko cuusɗa ko anda suusa ɗum assalamu aleykum rahmatullah hamid amadou kalɗa ko ne laaɓi ceer Demba Tene cangol sangre nde ene woodi Demba Tene ga ko hayre tan mere werbere mawnani no feewi ɓe mbi ko Demba Tene meɗen toon no yallah irum no yaafo ɗum kañum ƴetto wi no waɗa hayre sañirde guese e haala yimɓe mawɓe kam hayre nde nan ɗon dow lawol tan ko hayre nere wona ɓurtude kono kam sa yiyama neɗɗo ƴettino a wawa gonɗinde nan ɗon dow lawol wimbira hayre Demba Tene wona cangol Demba Tene ngol ala ko kalɗa ko an laaɓi ceer jaga hayre ɗon tan woni sa ɓenni cirkede seeɗa tan en hen ma banggue tan paɗa ko maref en hen ma banggue nan ɗum ko jownajo mawɗo fof nandi ɗum ɗum salam a jarama Allah ko walde jam assalamu aleykum wa rahmatullah fedde malaɓe en kiire jam ko mawɗum machallah wallahi mi yiiɗi mi yewtere nde de machallah nde bukka sakkitoriɓe ɗo ko noon kadi ɗo mbiɗa ɗo wonni mbiyanon ɗo Jamayil ina yonan ɗo ɗon kadi mbiyano Jamayil ɗum kadi koye lawol e jeeya eyyi kadi yonande o to banggue on ɗo kaw Djiby kadi kañum ne naati e haali o no feewi wallahi haali haala sakiji ɗi hen sakkuji ɗi no sakno waɗirte ko noon kadi eɗen jogui wano cuuɗi min ɗi kadi wano cuuɗi ko façon ngaji ɗiɗi eɗen jogui cuuɗi meɗen gadanteji cuuɗi ɗe no taw ko goomal walla moytal ɗum koye cuuɗi men jeeya kar kadi ari ko sakket ɗum kadi ko joljoloji nden tan neɗɗo waɗa kar ɗum kadi way kono hadi huɓere arde mbiyatno ko kar ɗum kadi koye koɗande kadi jolnoɗe eyyi kadi wonande paabi men ɗi ene woodi paabi fawru tawa ko less tawa ko ngorondi tan wona goomal ɗum ene hewno waɗede caggal muɗum kadi hono wirini dalla ko kaaƴe mbatte eyyi kaaƴe waɗama noon waɗe kono paale pawe hen waɗe hen leɗɗe waɗe hen kooce waɗe fof waɗe berke ɗum kadi maahe dow so mahama no wona fawru ɗum woni dalla ɗum kadi ɗum ɓuuri hewde ko ɗumen gayen wonno ko nokkuji ne ɓuuri jogade kaaƴe ko ɗumen tan kam ɓuuri hewde ko wayno jeeri e noon watte hen ko sakuji noon min hooram sakuji mi yii ɗum Burkina hay sakki min hooram mi yii ɗum Burkina sak noon mbiɗeni ko noon ko calɗi ko tanki tan watte joni noon sakkete hen ko kooce ñaɗɗe ko wayno jaaɓe en walla pattuɗe en waɗe hen joni noon caggal muɗum waɗe hen gawƴi waɗe fewni ha feewa noon hankkadi ha gawri o wonde hen sago noon fawi dow hen sago kadi ne heewi so tawi heewi hawrede ko wayno kelle en kono kelle ɓuuri herde ɗum heewi waɗirede sak ɗum heewi waɗirede sak sa waɗi noon kadi sago ha gasi noon waɗi hen kono ɗum kam heewi hawrede kono kelle ɓuuri herde ha ɓurti leɗɗe mum kadi ko kelle en walla ko wayno jaaɓule en walla ko wayno cange en taw kon heeri ɗum heewi waɗede tawa moƴata ko ɗum nde wonno alhaali o nden ko noon wayno ndeysan e mataw kono Abou Sadio wini tan mataw yimɓe jejji tan ko noon no woodi ko noon tan wano ɗum Allah jarama on jarama kadi no mbiruɗen ni kadi wonande ka ballano nanir hen laabi marasi ɗi kadi wono
adi bukka kay mu ɓeydi hen ko heewi ɓeydi hen ko heewi ari sa ari kadi ha sa ari kadi ha celduɗi ɗo noon e celduɗi ɗo kadi ɓe payi marese ɓe payi wojere sa yeehi ha woɗɗi ko ɗon noon wino ni hoore Demba Tene ko nan ɗon walla ko hayri tigui minen koye amen min nanirno ene wiyano ko wino ko wadda dasde wadda dasde ko nan ɗon sa tellima ɗum seeɗa no gara way kono korkaji ni nduɗu ni paya noon hankadi guesa Saydou Mamadou moƴƴo naati yana marese on jarama bandiraɓe ɓe mbalu moƴƴi on jarama subaka min tan di ko in ciftuno tan ñande woni kadi gadden lowre hesere kadi so Allah jaɓi inchallah ɗum noon yo umar tan ko haala ɗo ko fof somo wawi windude yo windi ɗum o nota kadi wona ɗon yo haala ɗo ko fof koye conci meɗen jeeya jarama e mbalu moƴƴi alhamdulillah jarama machallah alhamdulillah